بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دلنا بهريتي توبة دم محمود غنيون والوانتا عنده كوني موضوع والدي أمهان ديبوتو الله شني دموي دم جواب دم ميواد أنت دلنا ومن ويتدو عبد الرحمن محمد غندوها غروة أن ريجيسر وبو كاسيتي وادن يام كاسيت ها كاسيت ماندو waɗi ƴamɗe o wiiri bo o wii ƴamɗe nder ƴamɗe, wato wotko ɓe paamay haa nder waajuuji am, goɗɗum feere bo haa ko modiɓɓe woɗɓe feere mbindi haa defte mum, bana ko jawmo isiya windi haa deftere mum, bana ko jawmo hannde min haajul muslim windi haa deftere mum. Wotko ɓe paamtay toon on o ƴamti. Aran ni mi yetti derɗiraawo men Abdourahmane Mouhammad gonɗo haa Garwa enregistre o kasetji, ngam o tokki laawol laatiingol boongol, laawol sawaaba. Ndeni o finnditiniyam haa dow kuuje ɗe, o ƴamti bo o nyo'ayyam, o waawino o jooɗo o nyo'ammi. Nden hannde o waɗay noon, o winnda o waɗaniyam kaset, o enregistri, o ƴamti. Ɗum ɗo ɗo mi yetti mo haa dow maajum. E boo haa fahin miɗo yetta mo boo haa dow sukloraago maako be waasuuji e tefugo maako bo faamtugo, ngam o huutinira. To kadi miɗo fuɗɗira be yettugo Allah e waɗgo salatu dow annabijo sallallahu alayhi wa sallam, be bo miɗo finnditina ɓaawo man derɗiraawo men Abdourahmane. Miɗo anndina mo aran ni haa o winndaniyam innde maako haa dow foset kaset man ɗo, haa dow suudu kaset man ɗo. O winndi, o wi kanko Abdourahmane Mouhammad rahimahullah, o winndi o wi rahimahullah. Kadi maana rahimahullah ɗo ban wigo Allah hinno mo. Oho, ɗum do am botka wiigo Allah hinno wayne. Wari himɓe toro hinna haa alquran ko ɗuuɗi, wari haa hadiseji annabijo ko ɗuuɗi, ammaa ko woni anndaa ɗum haa moodiɓɓe annduɓe lunga arabiya ka pat, to ni kalimawol rahimahullahngol ngol winndaama ɓaawo innde goɗɗo, bana no derɗiraawo men Abdourahmane waɗi ɗo, ɗo kam goɗɗo man o wonan o maayɗo on. Ammaa haa geeto kamɓe mbi'ataa noon. Kanjum mi wi'i aran ni miɗo finnditinamo dow ɗo tawon. Maana to o meeti o winndi innde maako ɗo, o wi'a ghafarallahu lahu on, taa o wi'a yo rahimahullah. Rahimahullah kam to yofaama goɗɗo man maayɗo on. Nonnoon ko modiɓe lunga kam ko anndi. To haa fahin miɗo tammo derɗiraawo men Abdourahmane bo wonataani hannde o laatay o geeto on, nden hannde waɗa rahimahullah ɗo kam. Miɗo tammo ni o geeto on hannde, on kanko be hoore maako on winndi on waɗi noon. Ammaa to ɗum goɗɗo maayɗo on, o maayi noon himɓe feere mbinndi mbaɗani mo noon, ɗo kam walaa ko ɗumeejum. Ammaa goɗɗo kanko on o winnda innde maako wiya rahimahullah, ɗo kam haa modiɓɓe ɗum anndaaka illa goɗɗo maayɗo on wiyante noon. To ko o feni ƴamtugo ni haa nder ƴamti maako sappo e tati ɗimi komi to ni mi faami kam haa kasen maako ɗo, kuuje sappo e tati o ƴamti. Ko o ƴamti aran kam woodi hadiisewol ɗon no wari haala ƙissa goɗɗo rewoo Allah mo nder bani Israa'iila. O njeynino nden o hokki sadaka, nden o maayi ɓe kiili kuuɗe maako. Hannde kuuɗe maako goo njeenande maako woore nde o njeyni wari jiisi kuuɗe goo, se ɓe koosi sadaka hoye maako goo. Makalayel ngel o hokkino ko makala hoye ɗiɗo ɓe koosi ɓe mbaati, nden hannde ɗum o heɓi kadi kuuɗe maako jiisi, kuuɗe boɗɗe maako jiisi. Amma naane ka kalluɗe on jiisino, njeenande goo on jiisino. O wi haa ɗon man ɗo ɓe paamay, ngam o wi darngal nde woore on waɗata. To kadi min bo mi wi goɗɗo man maayi ɓe kiili kuuɗe mum, darngal bo nde woore waɗata ngal waɗay bo tawon. Amma nda en nanu lafzu maako deidei hannde no o waɗiri ɗum kanko derɗiraawo men Abdourahmane, no o ƴamiri man. Oustad, mi tammi en ɗo paamindira. Isalo ko sahli amin haa maaga haa isawol man, en ɗo anndi en pat en ɗon jannga haa defte, en ɗon nana iga baqara haa naati, en mbi darngal ɗo ngal gootal. To ngal gootal en tammi bo ngal daray. To haa issa mon man ɗo ko ɓuri sahlugo amin, waato min kam bana min nanoowo ba min bolwooɗo, miɗon nana neeɓi amma ɗum ɗuuɗay sahlugam. To ko waɗi ɗum sahliyam, goɗɗo fe'aniyam haala man, hatta ma haa o holli waato a yiika en mbino goddundarɓe man ɗon,
o hollini no wato hunduro bandum sabotage o wadi vraiment o diburona o sahli himbe an kam no alaari ha o fi'ani am solande to mimo insha Allah toni jomiro Allah fondi balle men lutti mi tammi waɗango en sual min kam mi nanowo kasen man mi soori kasen man miɗo nana to a nani bo a anndinamin waaji to a yiyam bo a anndina ɗumin ɗo mi yettai waajugo ha deydei yotta bana o wiiɗo amma fuu nde a nani ha nder radio am a nani aɗum mari hujja sei mi laɓɓinanama to en ɗo anndi bo ko en mbinogo on ɗon mbiya ha nder kaseji moon kala ko goɗɗo annda fo o konnejo maare to ɗo ɗo ɗum wato marɗo hakkilo fo andi haalawol man ɗo ngol pamtiningol to be man ɗo fuuni min kam mi yiɗi on pamtina amin ni ngam ɗum wari ha issaji mon feere bo to derɗiraɓe on nani hande ko derɗiraɓe men Abdourahmane wi wato dede ko on nani ɗo ɗum sawtu maako on to min kam derɗiraɓe heɗititoɓe mi wi'ay darngal waɗi mi wi o maayi ɓe kiili kuuɗe maako en paamu boɗɗum e nonnoon bo nasihadisewol man fuu wardi nasihadisewol man ɗo wardi dow o maayi ɓe kiili kuuɗe maako e min bo nonnoon man on mi wi amma nda keɗite nane no mi wiiri man aywana to nde woore wato komo hande tampeje ɗiɗi nde o hokki on man ɗo ɓaawa man nde o maayi ɓe kiili dewal maako duuɓi capanɗe jeego ko o rewi Allah ɗo to derɗiraɓe mi tammi on nani mi wiiri o maayi ɓe kiili kuuɗe maako na darngal waɗi mi wi o maayi on ɓe kiili kuuɗe maako to kadi derɗiraɓe heɗititoɓe onon be hande derɗirawo men Abdourahmane fuu miɗo andina on wato darngal kam waɗay bana no o wiiɗo nonnoon issa ka bo ka wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam e no goɗɗo faamirta ɗum no goɗɗo faamirta ɗum kam wato darngal ɗo ngam hakke ngal tabiti fakat ngal waɗan kuuje goɗɗe feere to ɗo wolwe se wolwire ban waɗi bana noyi masalan Allah cenɗo wi ha deftere mo alquran o wi ata amrullah fala tastajilu o wi darngal Allah wari ni Allah wiri en pat en ɗo paama anduɗo lungo arabiya pat to o nani ata amrullah o andi ata ɗo fi'lu maadi ban wiigo darngal Allah waɗi est ce que jonta darngal man waɗi on Allah wiri banniɗo na waɗay to ko waɗi o wiri waɗi ɗo ngam tabitingo fakat darngal man ngal waɗat to irin kuuje banniɗo waagi ha nder alquran ɗo waagi ha nder hadise annabijo sallallahu alayhi wa sallam on tawa wato Allah ceniɗo wolwi dede kuujeji ko saloto ha darngal man bana ɗum waɗi ɗum saali ɓoyma alhaal bo o yecci ko tammi waɗugo on ha qissa man ha hadise on ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha wolwata giɗaɗe maako ko woli fuu ɗum wahyu wato o wahyama o yeccama ko tammi waɗugo ñande darngal wato Allah hollimo on man ɗo ni on o tammi hiitirego ñande darngal ni ɗum tammi doggugo ha dow maako on annabijo yecci en ɗo on woni no goɗɗo faamirta ɗum to annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko on wi kongol ngol e kanko bo o gahyeteɗo Allah yeccimo ko tammi waɗgo ñande darngal on wato ɗum wardi dow suura maadi wato ngam tabitingo fakat ɗum waɗan bana en mbino nane o wino ata amrullahi go e nonnoon bana konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam ngol Abdoullahi ibnu Abbas fillani en o wiyata annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi jemmaare wato hande o ƴeŋna ha asama ɗo o laari no ha yimɓe yiite nden o tawi yimɓe woɓɓe feere ɓe ɗo ñaama ɓalli ɓiɓɓe adama ɓe ɓalli ɓiɓɓe adama maayɓe se annabijo ƴamata malaikajo jibrilu o wi ɗo bo ɗum ɓe en ñaamoɓe hande canguji ɗi wato kuse ɓiɓɓe adama ɗo se jibrilu jaabi mo wi'ata mo yo kamɓe on wonanno woni ñaamoɓe no kuse ɓiɓɓe adama ha duya be ñoore wato ɓe ño'anno ha duya kanjum on waɗi ɓe ha laahira ɗo bo banni ɓe ɗon jangitire ha hadisol man ngol timma kadi jemma annabijo ƴeŋne ha o yaha o jaɓa julde ɗo est ce que yaake man ɗo darngal waɗi na darngal waɗay amma o wiri o hollama dede ko ɗo saalo ha nder yiite alhaal bo himɓe bo ɓe nastai yiite tawon jonda ɗo aljanna be yiite pat nastaka tawon ngam himɓe maayɓe ma ɗon ha barzahu ɓe maayi bo ɗon dow lesdi na se ñande darngal to ɓe kiitama on ɓe dillata ha yiite to amma annabijo hollama ɓe ha nder yiite
do man do kadi en biya darangal wadi onna to darangal wadai wato annabijo holla mako tammi wadugo on hadisaji ko nandi banika pat mido yecci ha deradam Abdurrahman be hande ko nandi be ma mo famtay dum fu pamte wato ko tammi wadgo on annabijo wahaya o yecca do on woni jawabu man wato hande hadiso ngol do man do gol filla ma ha musnad imam ahmad fillingol e fillube ngol man bo dum fillobe latibe hande fillobe hadise wol chaahingol on fillingol ko luuti goddo goto mo biata gabus to hadise wol gongol bo wari daga to Anas ibn Malik radiyallahu an o wi ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi yake mi yengna no ha sama do mi yali yimbe wobbe fere be don mari pedeli di jamde be do ciirta gese mabbe be do ngasa be ciirta be gabaje mabbe sai mi wi'ata malaikaaji jibrilu do bo dum be sai wi'ata be do do kambe on nyaman no kuse yimbe ha duniya be don no ukko ha neda kuji mabbe hadiso ngol bo Abu Dawud on fillingol to do man do kadi Allah bi annabijo holla mabbe ha der yite be don bada bannido dargal wadina na dargal wadai amma o holla ma ko tammi laataago nyande dargal man on ni on dum famorte wato o holla ma ko tammi laataago nyande dargal hadise yidi paddi tabiddi di chaahidi nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ha hadise wal rashid bo wato ibn sa'd o wi nyake Allah yen niyam ha samado mi yali worbe fere wato lare balli mabbe do ta'e be almakaciji di yite be sizoji di yite sai mi wi'ata malaikaaji jibril do bo dum be sai jibril wi'ata yo kambe on faunantonobe rewbe jananbe ha duya ko bo rewbe faunantobe no worbe jananbe ha duya kambe on jangitirte banni annabijo holla mabbe ha der yite alhal bo dargal wadai wato Allah holli mo ko tammi wadgo on den annabijo mi yali bundu wondu fere bo haccundu wato kaccengol maru saati masin den mi nani ha der maru go bo sautuji himbe don boka bojji chaatudi mi wi'ata malaikaaji jibrilu do bo dum dume sumbe e non jangitirte bannido sai jibrilu wi'ata dum rewbe on be faunanton worbe jananbe je jangi nane ma worbe on faunanto rewbe jananbe jonta bo je rewbe on faunanto worbe jananbe be do kuwa ko Allah cenido dakna naybe be kuwa kanju woni ko nandi e njenu e hande fodoji har njenu den annabijo yi sai fahin min jali ha dorobe wobbe fere be worbe be do bilira be hande endi mabbe sai mi wi'ata yo do bo dum be en ya malaikaaji jibrilu sai malaikaaji jibrilu wi'ata kambe on wonno allamazuna wal hamazun kambe on nyu anno himbe haduya kanju on kongol Allah wi'ata en wailul likulli humazatil lumaza wadi woliite wodani kala nyoobe hinjoobe ko woni hamzu do ma wato humazatin do ma nyoirobe be gite be gole be jungo sappo to ko won lamzu do bo kanjul lumazatin do bo nyoirobe be demgal to dum man do pat annabijo sallallahu alaihi wasallam hollama dum ha duya do o hollama ko tammi laataago nyalawmare dargal on wari ha alquran Allah ce ndo wiata yo wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqo wato himbe aljanna be yewni himbe yite o wi wanada en pamu boddum halunga arabiya o wi wanada be fi'lu madi bana to be yewni chali be badi dum sali alhalbo dargal wadai alhalbo nyande dargal on dum tammi wadugo non nyande dargal on himbe aljanna yewnata himbe yite be biya be minin kam min tawi ko Allah inani min o wino to min dey mo onadan min aljanna go hande nda inaman o hokki min e onon bo on kebi jemon na on kebi ko Allah inani on na ni himbe aljanna biata himbe yite biata on tammi wi go on amma o wiri dum ha alquran do wi wanada wi boy masali be boyin be ewni himbe yite on be bi dum banni o wiri do dum sali bana ata amrullahi go ko wadi o wiri bana dum wadi do nga fakat dum wada to nonno hala hadise on gola gobo gola wi'a famaydo wato fakat on nyande dargal annabi joni yecci en o do man banni o tammi hitirego kanji on wato bana dum tammi wadgo fakat do bana to dum wadi dum sali mi wi raybo dargal dari en pamu boddum
mi wiray dargal dari bana no hadise mi lornan non lafzo am no mi wiri bana no hadise wol wiri do o mayi kude mako kilama non mi wiri to non no wari hal qur'an allahi wanada ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma wato yimbe yite bo be yewni yimbe aljanna o wiri o wi wanada be yewni mana be tammi yewnugo on o wiri be yewni bandum wadi sali do nga fakat dum wada wato yimbe yite bo be yewni yimbe aljanna o wi be mbiya be yo be mbibe yo useni ndufane min le ndiyam sedda ndokore min ndiyam le gullum bari min ni be mbiyata gullum billani min gullum saati ndokke min le ndiyam sedda bani o wi be mbi bani wanada o wiri wato be ewni be ngoyni be jami be ewni be mbi be bani alhal bo tammi wadugo on nyande dargal wadai tawon amma o wiri bana wadi sali woy wanada ashabun nari ashabal janna yimbe yite ewni himbe aljanna o wi amma tammi ewnugo on to irin bani do dum kewdum hal qur'an be hadisi annabi jofu wato seni wato hande mo famaidum amma ha pamdo ka fudum wala iskal ko petel dum saklay ko petel nda ayangot ka fere wari wiyo hadha fawjum muktahimun ma'akum la marhaban bihim innahum salun nar to nda be do do dum jamaare wonde fere wonde wari ne nasidan yite be mon kambe kam wato jabama beldo ka walanabe kambe bo be nastobe yite se o wi o ha fere bo o wi ka o wi ata ha ko tokkiti don man o wi kalu bal antum la marhaban bikum onon on gala jabama boddo wato antum gaddamtumu hulana onon kandinani min dum onon wadi ha min nasti yite ni be biata to kadi eske jonta do be nasti yite man on ha be den jokkira banni do na tammi wad gon do jokkirgol himbe ha der yite on banni on Allah yecci en dano tammi wadugo to kadi gumdo do dum pan majum dum yeccama ko tammi wadugo on se qalu rabbana man qaddama lana hadha fazitu adhaban dhifa Allah am ko moy handinani min dum do ka wadi dabareni wadi dalilaji ma min nasti yite do kanko kam besdan mo yangada besdu yangiti gumo ni be bidata ha der yite do kongudi jokkirli mabbe ha der yite on to e do eske dum wadi na nyande der galon dum tammi wadugo amma Allah wolwiri dum bana dum wadi o wi ha ayangot ka fere wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina himbe yite on biata lare balli mabbe yake wato to balli mabbe go terde mabbe bolwi ngecci gedde de be kuyno ha duya on be yama lare mabbe biya ku wadi on cedi ha do amin seda ku kallungu on cedi min geddi Allah do ko wadi do dum wadi na dum wadai tawon wato Allah yecci en ko tammi wadugo nyande dargal on mido tammo derdam Abdurrahman be luttube hediti tobe fu on pami dede hande no lafzuji man no di gardi e boko nufira be maji di garde kam do wadi amma tammi wadugo on nono hadise wol man bo wari wadi do wato o mayi kude mako kila do mana tammi kilego bana do bo en bi ata amrullahi dargal Allah wari nangal wari gal tammi wargo bana en bolu jokkirli himbe hande rite hande be ngewta mabbe wanada asabul jannati asaban nari be ewni be o wi be tammi ewnugo be on bana o wi wanada asabun nari asabal jannati mana be tammi be ewnugo on pat o wolwiri be wadi sali amma tammi wadgo bana annabiyyo sallallahu alayhi wa sallam o wino wato ko mana mum laati o wi mi delliti ha der himbe yite mi yirewbe on buri dudugo haton be yami annabiyyo ko wadi o wi ngam yali annahunna yakfurna al'ashir ngam be don gula mo ere gendo mabbe gorko mabbe wadana be mo e wada mo e be biya yo nyande to be bondi ni be biya na wala ko amedi min wadan gonoma to annabi joyi delli der yite yihim burna yimbe yite dum rewbe do eske dargal dari ha rewbe wan nafti yite on ha o yibe na daraki mana Allah holli mo ko tammi wadgo on wato ha nyande dargal do burna yimbe man dum wato dum rewbe annabi joni yecci en banni o wahayete do bo o wolwata gidaade mako o wi ko wadi bo yecci en sawu man o wi ngam rewbe be don gula mo ere gendo mabbe woni gorko wato to wadani mo ere fu nyande to e bondi no ya ko amen no am wadan goma to banni mi do tammo do kam on fami wala iskal ha majum dargal wadai tawon yake to ngal wadi on kuje de padde doggata Allah cin do yecci en kuje duude ha alquran annabi jo sallallahu alaihi wasallam yecci en kuje duude hadisi ji mako nyande dargal no tammi latago
nden dum wolwire bo bana dum wadi sali bana en bi ata amrullahi wanada asabul janna wanada asabun nar bana nabi joomi delliti mi yimbe kaza hayite be don jangitire be ni alhalbo dalgal wadai tawon to banni ni on dum famorte to banni kadi bana non pami do non on dum woni mana dum tammi wadgo na dum wadi to yamol didabol gol derdiraawo men Abdurrahman wi fa en famtay o wi wodi ha mi wolwi goddo julayno wakkati asira be jamaare nden o dani o hoydi tema halawi go o hoydi do on o wanginay dum boddum wato sinangam hala juttin go wakkati da mi lornitana non no wiri amma tema mi donnuma hala koydol do on saklimo wi go goddo man hoydi do ngam wodi ha yeso ha wolwi o wi kadi koydol bo mi wino koydol bo bana jabatake ni mejiti lafzu no wiri no amma hollini bana mi wi koydol bo tugatake oho naam koydol dum ya derdam Abdurrahman ya kala hediti todo fu koydol dum dum do mari gebe tati wodi ko e biata hulum goddo hoyda koydi non kanjum do dum taskiti take wato kanjum do dede ko taroto ha bi adama ko wondi ha der mujtama mako ha der societe ha der sare mako ko won sera mako ha nyalawma se o hoyda dum jemma to do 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 dum do wada non to yake fere bo goddo hoyda koydi non di shaydanu do bo do wada yake fere bo goddo hoyda koydo latingol gonga to kangol do gol juz'u ha annabako kangol do Annabi sallallahu alaihi wa sallam wino en aran ko fuddirani ha wahayuni koydo latingol lamgol to o hoydi ni hunde man seende wada non man to kanji wadi koydol to goddo hoydi o wi'ata kala ko o hoydi pat o jawi o wi'ata kala ko o hoydi pat o wudini koydol lo sende gebe tati mi do lorna koydi di shaydanu don hulum non wato o hoyda ko tari sera mako don bana hande ko o nyalli hugo do o hoyda dum jemma irin bani banto goddo bela do hoyda o do nyama wato ko wondi on o do hoyda to o do hultori o hoyda be do meda mo be nanga irin banni to do don nden koydi shaydanu non bo don nden koydo latingol lamgol gol gonga bo don to mi wolwi no hala fassaru e koydi mi wi dum do sadi banano a wi a wolwi dum ha kaseddo non man fasitru go koydo do sadi masin ngam himbe koydi dan koydol goton latu fassaru e man fere ha mi woli no fu yake fere mi wino wato goddo hoydi no o wi o do setina nden fasiro ko do wi mo an ka hijjan o bo hoydi wi do min fu mi hoydi mi do setina man o wi an bo a wujjan be tae yungo de be yayi mo ko wadi kadi be par ko do goto la fasitiru fere o wi e o do salihijo kanyu wadi mi hujjori be ay wazin fi nas bil hajji atuka rijalan don mi hitori o hijjan amma do man fu sende Allah longini mo non de Allah on longini mo be alamaji o heftiri banni man do nabe bawde mako to namo kala hebata non to nden o yabo o wi kayi bonde o geddo Allah do mi hitori fa azana muazzinun ayatuhal airu innakum lasariqun do bo aya suratu yusuf go to kanju hala tafsir go koydol dum do sadi wala kulli hal koydol shar'iti ta hunde hesre to a hoydi hunde de dina on nda waduni dum dina se a hosa dum a fe'ina ha do deftere Allah be sunnane laado Allah to a laari dum do yaadi be deftere Allah e sunnane laado Allah nden ka dum gonga e to a tawi dum yaadai do bo dum fewre a wudina dum ni on to wato koydo dum en bi fe'inte jonta bana o yamo hoydino yaake o do o julayno asiri be jamaare nden o hoydi hande be do chamna be pucci go be ndadi mo be bimo a jokkata min do to hosi dum o fe'ini ha do deftere Allah ha ta'wil koydol man be sunnane laado Allah mo juli asiri ha jamaare be mo juli dai be mo julai asiri ha jamaare ka fotan nako fotata o tawan fotata to nden ka o fami be ago wala no jokkirabe to do dum do yaadi be dede no woni ha dina amma to hosi o fe'ini o tawi yaadai masalan to wari no wino mo juli fere mum buran mo juli no hande be jamaare masalan to wari non na o andi kadi wato dum yaadai to irin banni to irin dum do do on goddo himirta koydol na koydol par goddo wudinta na koydol par goddo jabanta koydol shaydanu don koydol ko tari serama don koydol gol gonga bo don annabi sallallahu alaihi wasallam ni wi aran ko fuddiranani koydol lamgol hoyda hunde de wada ko hoyda hunde de wada banno hoydirinde banni kadi ha malaikaaji waddani mo wahayu to do on hande yamol dedrawmen Abdurrahman didabol e yamol ma ko tatabol bo
hadisewol don hadisewol chaahingol ngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi goddo don no ha bani israila o mbari himbe chapande jenayo e jenayo nden o wari o jami goddo majjudo rewo Allah kanko do gato o tuubi Allah jabanan mo na on man wi mo Allah jabata se o mbari dum kay bo ciki temerre nden o dilli o yahi o jamti modibojo andudo bo wi mo Allah cinido jabante to a tuubi do a egga leddi man a hota ha leddi himbe salihi en goni hadith on man do bo worko derrawo man Abdurrahman jamti hamagol amma to o jamti no tanfu saklata kam to o jamti no jonta ko on mana hadith on gol ko nufira be magol saklata kam amma ko sakli yam kam bana o yankiri gol do on du yam saklugo hadith wala nabi sallallahu alaihi wasallam tabidgol gol imam bukhari filli wurtini ha deftere mum den bi adamajo wara o holla kanko ka kongol wido dum yaaday be mako o jaway dum hunde den de hulni de kanju ka dum hulniya hami lorna na lafzu de de no de rawmin abdurrahman wi ustafa to kidine yabni amen de isaaji isaaru gol mo ngari no ustaf wato der isaaji paola isaaru bura ka saklu gaan da magol wato ku jetati gol dum moobi kangol do aran man ni wato en darana jamanu men jotta idagol boom wato min deliti ha kasetji mon wato caɗɗum min soora kaset mon ngam peetumma mi maran kaset mon ustas temerre peetumman mi sooran bo ngam miɗo umma iga hami woni yaha ha ngawndere mi soora ngal ɗuuɗay ɗi ɓuutay ha garwa koɗi ɓuuti bo tirugoon yahata bana min mari haaji amma min soorata kaset mon ustas kaset ɗiɗi ha tati min tawa ɗi sawlo ha toon to en ndaaro go'o kata on en ndaarana jamanu men no watti ngam ko waɗi min mbolata haala man ɗo ka en arten ndino goo nari miyongoore ngam hunde fuu dede de jamanu mum on ndi arande kam ustas wato oɗo himɓe capanɗe jeenayi o jeenayi o mbari ko waɗi min ngaddata haala man ɗo ngam ha ba hawray noon fo ɗum ɗaɓɓina waɗugo haala fuu wato waaje o dari ni ɗum jum'aare ha juuɗurde o dari ɗum waaja waddi issawol man bona de de addanaɓe leddi ɗonno nde juuɗurde man marɗo wato ay mbo marɗo laake kadi de de o maran hujja maako ko hattoy nde ustas fuɗɗi waaju waddi issawol ɗon o darni ustas man o wiyatamo ba jamanu men ɗo haa nayi on ngadda issaji ban ɗiɗo ɗo naam en ɗo anndi issaji ɗi ɗon bana min nanowo kara mi attomi ngam woodi fayi mi taƴi haala man woodi ha kasere man ɗon mbiya to on mbolwi issa fuu on mbiya moƴi ɗelitti go issa man ɗon ɗo ɗon ha kaza bana ha kaset mon je sira nabijo ɗo on mbiya haala man ɗo de issa man moƴilti ko kaɗa ha deftere bouhari to issawol ngol ɗo ɓaɓaaro nde mi tokkingol tokki sakluugam min bana min nanawo jotta ba min bonowoɗo haa mi yehi mi fanna bami hanfeatan ɗo mi ɗiftungol haa sootol jumari na suraji les ɗo mi tawi issawol man to aran man ni ustas en mbi o manɗatana mumumen mo ta'ammidan fajezahu jahannam woka en mballi mi sera ha jamanu men to en kutoyi en mbiya ɓissaman banningol haaɗi amma ha wona on issata ngol ɗo on ɗon dammiɗinalngol wona on issigol bo on juttini to on mbi issawol ɗo ha bani israila ngol hertori e kadi en ndaaro ni bani israila jamanu bani israila ɓe jamanu men ustas e bo sa on ɗuɗɗingol ngol ha nder tasetji mon ɗo bo ɗumi fa'ida magol ha de de ɗingo o wo en mbiya jomirawo wato o ɗuuɗa hinneejo o ɗuuɗa yafakiijo to nawodi ha o yaapirta ɓura banni en gurtane haala nde en gi jamanu men ɗo nanana en ɗo anndi ɓiɓe adama wato imanaman tan imanako man tampuɗo hattama hannde ka ha watti bana ɓasoɓe wangi ha jamanu men ɗo en ɗo anndi
min fototiri waajumo feeɗo waaja wa ton façon wan ɗo densana toɓe nangi yimɓe ɓe hippiɓe wan ɗo masalan na ɓeddar allah goɗɗo feere allah hirtumo imana ko ɓeɗanako ko ɗo waɗa istimpare mako wa ton façon man ɗum allahwa mallon ko a habdata ɗo kañum min gaɗi min gari min jooɗi ha ɗo e ndaaro ɗen a watti ɗum jante to en no anndi façon e man ɗo ɓe ɗon nder meɗen saɗa koni façon man ɗon nder jumɓaare banni owari o nani istawol ɗo naane bo imana ko feeɗe on no mbara seɗɗa seɗɗa o ɗon no mbara seɗɗa seɗɗa o jaɓa jawdi yimɓe se o nani istawol ɗo na en ɗo anndi ustat caɗɗum ni imana ko ako hawtina mo ni haɗa mo waɗugo fayin ko watta man ɗo to en tok en ɗum lotta ha mo dari waɗi waaju waɗi istawol man ɗo aran min ni masalan kam ko o taƴigol o anndi fakat lillahi jonta ɗo kam goɗɗo on o nani goɗɗo on dari yimɓe capanɗe jeenawo e jeenawo hattama temere allah waafimo kam na anndi geldol haaɗi ko hattamo mbargo yimɓe temere ɗo to aɗɗuɗagol man bo ha nder istawol man ɗo wato o ɗuɗɗumgol ha nder kaset kap deni de deni minin bo min keɓa ɓistaji en ɗo anndi bara en mbi annabijo men goɗɗo a tawan a ƴeman mo mama annabijo ɗo ni o limtanama tato ko nayo wawata na en daari en gaɗanami me ista anna ol jamanu men haaɗi ni ista annabijo timman koen tammoto kam koen tammoto kam to en guttore issaji ɗi kam oho en ɗaniɗi fayide to ha jangguɓe bana moɗon amma ɓe hannini tagñoɓe nerjiɓe ɗo ɗi faydata amin na bo wiɓo koɗe on gaɗiɗi laarango jamanu men ɗo noy laatata no ndu woni to nde oɗo waaji timmi oɗo darni o duwaji ɗum waɗi baɗum haalama bawankore ni hattama haalago man wiyata min waɗingol nan allah ni mi moyta istawol man oɗo yimmana haala moytugo na haalano waɗingol istawol ɗon important ɗo tan ngol ɗon waɗan amin le nde ɗum pat ɗum waaju hannditta amin e gofum gi'ay fayida magol yimɓe anndi jomirawo ko a yeyi o mbari yimɓe temere en ɗo anndi jomirawo yaafo junuba la tagna ɗo min rawahillahi to ustad min ɗuɗinta wolde gam bannima ɗo ɗuɗɗum ha deydi komin paani min giɗi on pamtinamin banama gollo wato on ɗo ɗuɗɗinagol nder kasetji mon to min ɗaɓɓiti min ka bana minin nanoɓe ɗo ha amin minin bana minin fañoɓe ɗo min gala fayida magol namin ayibini on ko waɗi on gattagol min giɗimi min bo tomin nani kaset man ɗo min keɓa min fayida hunde nder magol allah famni en ko lutti wan ɗo ɓedda famtingo amin allah famni en to derɗiraɓe en nani derɗirawo men Abdourahmane wi kamɓe kam ɓe giyay fayida ha hadise wongol to wiigo mako banni e wiigo mako hande to konto mi waaji tarihi annabijo o tammini iga jonta ha zamanu men timma ɗo ka fuu tarihi annabijo ɗo tomiɗo waaja ɗum timmata ɗum ɗo ɗiɗi ɗo ɗum ɗo holla hadise wongol kam oɗo yi'angol kangol kam sei ngol wudine on nani be hoore mon o wi o yi'ay fayida magol o wi minin kamin gi'ay fayida man hunde onde annabijo sallallahu alayhi wa sallam waddani julɓe nden hadisewol bo laatingol cahingol imam bukhari fillingol imam muslim fillingol lorto ha bukhari man arara yaddiraɗam Abdourahmane bewa muslim na bana wiya suratu zumaru ɗo ha ton tan ɗum woni ha suratu zumari naka ha ton tan ɗo kana ha tafsir ha asli ha ngol woni ngol ɗon ha deftere imamul bukhari ngol ɗon bo ha deftere imam muslim fuu ngol ɗon ton ɓe ɗiɗo fuu ɓe gurtini ngol ngol ɗon nder daraja arandeya ha daraja hadise to nden ngol ɗo ni a wiya min giyay fayida magol nden a wiya yo hande waajugo tarihi annabijo ɓuran ɗo ɗum ɗo ɗo ɗum kanjuka ɗum hayɗiniyam masin ɗum hayɗiniyam to kadi musɓingo hadisewol margol asli banni ɗum ka ɗum sahata ko sam aslan dina ɗum bo ɗum laataki ɓi adamajo hoosa ko yiɗi ha maka acca bo ko yiɗa kanjum woni nomr bi baɗin wa nafru bi baɗ yoga kam min nuɗɗini yoga bo min kefnani ɗum min jaɓay kanjum kam to goɗo ko annabijo on wi o wi min kam yiyay fayida ha ton kana ha julɗo ka ɗum hunde mawde
annabijo on waddi hunde annabijo on winde annabijo winde do bo o andi de huwan ha yotta dargal o andi o anda Allah sendo wahimo andini mo islama do luttan ha yotta dede wakati dina man timmata ha do lesdi Allah darna dargal on annabijo woli bannido nden goddo yami yai faida ha man kam dum kam dum sakliyam min bo do kam yotti ko mi yamto to nden hande be wiigo tarihi annabijo wato mi suglor be man ha wazu kadi dum do bo mi do jaw min tanna on suglorto dum ha wazuna awi dum heanen fodde ko hande ha yotto zamanu men do ka timma ko kala wajobe islama pat to latake awi min tan on mi suglor be wajugo tarihi annabijo mi acca wajobe luttube bo waja ko lutti adina ko wadi asubi amin mi wajo do man den wajobe luttube bo kam kam ta waja do man to awi min parmin kawra min gaja tarihi annabijo bo min acca ko larani dina islama ka panna dair men ko anufori be tarihi annabijo to anufori be tarihi annabijo kam dina islama funa ko wi ugo annabijo o bi wayne o tanu wayne o wadi no konuji kaza o danya ma wuro kaza o yahi no jahangal nyande kaza rewbe mako ni bikoy mako ni ko don anufirta hande be tarihi annabijo do man do kanjum bo dum do sakli to hande wala goddo fu wi iga ko annabijo wolwi hadise on gol ha yotti nyalawmare hande do wala goddo meedi wiigo hadise wol gol minin kam min yi'ai faida ha magol illa ha ma on minani dum goddo ni wi a hadise wol annabijo tabin gol banni nahil gol masam ko hadiseji goddi fere goddo wi ami min kam mi yi'ai faida magol mi meda nango se ha ma da on minani bannido to kadi to latake hadise wol gol do gol lati ha der jumla ko annabijo waddani en banano woni do wajibi do men en nuddina en kutinira mi yeccete faidaji hadisiol man bawo inshallah nela do al jamirawo ceni do wi'ata wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu ko nela do Allah waddani on kam ko se dum kutinire hadisiol do nela do Allah waddani en umrabe Allah on umri en ko sa en kutinira nden wa ma nahakum anhu fantahu ko nela do Allah hadi on bokadite to hadisiol longol do mari faidaji duddi an kam a wi'a yey faidaji amma mi do yecce faidaji man dede ko Allah andini am min di buran non bo min on ko mi andi on mi do yecce aran kam hadise wol do gol do faidi en tatabi adamajo tagi ke ha hinna e Allah ngam en andi Allah sen do ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Allah yoni jiyabe mum hande zumbobe betibe o wi tata e gi ka hinna e Allah do ka go tawon hadisul man gol do holli en non go didi man gol do holla en hala tefugo andal an be hore maada fu a wolwino hala tefugo andal a wi'ata ko wadi mi wi'ata himbe yamta mi wi'ata be janga to islama dum dina andal banno a wi to hadithol lobo gol holli hala jangirde man no gol holliri gol holli goddo e yamti majjudo majjudo wofinimo nden o yo yamti modi bojo fitimo no woni gonga holli en islama ka dum dina andal ngam islama ko arti jippago ha mum ikra bismirabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq hala jangirde to atokkiti aya man do ha yotti allamal insana ma lam ya'lam atawan kalimaji ko handiti ta do jangirde di wadan di jeego to islama dum dina andal nden hadise on gol bo en wingol solni ha hande tefugo andal nde holli en goddo to o jangay ka o fitata to o fitibo do bofolo woni holli en se jangudo on foti fita mas'ala dina islama to dum man do bo dum der faidaji hadise wol man to non ha der faidaji magol do wato gol holli en bo goddo wondata be himbe hallende se sendira be himbe hallube ka to ni amumini jo asalihi jo asobirta be latibe hallube lettibe do bo hadise wol man gol faidi en ha do don gol holli en modi bojo do wimo to o tubi do se o wurta lesdi man o dilla ha lesdi gondi fera himbe sali en woni o ya o yenda be mum haton o sendira be sobirabe hallende do do bo hadisul man holli en dum faida nden nayabol man gol holli en innamal a'malu binniyat ase goddo huwan kugal be wodugo anniya o hebrangal aljanna goddo bo huwa kangal manni amma be hallugo anniya gal yaramo hayite do bo dum holli en anniya botka dum wato hande dum ko goddo hebay huwi hunde to wadi anniya botka Allah faddi mo huwande o do mari mbarjari ngam o do man do wadi anniya o do hota ha lesdi himbe salihi en go
o wurti lesdi hallende sai o mayi ha lawol nde o mayi ha lawol dalila anniya mako mbotka go Allah ceni do wadi o handitake nadi mo aljanna to ha fayinder faidaaji magol gol holli en to himbe julbe luri dum bo be poti be lorto ha goddo lati do mawdo wato hito hakkunde mabbe en giidum ha malaika en de jokkiri ha hala on man do nde o mayido wodi malaika jo wari hiti hakkunde mabbe to accudo faidaaji goddi don dimin mi anda do kadi mi andi on mi yecci ma do mi don lornita di nda nder maaji holli en bi adama tata ta gikke ha hinnai Allah didi maaju ngam goddo to tay gikka hinnai Allah o wonai do lawol islama islama kam dum tammunde dum kulol didi fu sai hawra to tay gikke tan non kanko kam o tawido gikke do o wonai ha do lawol dina Allah to ngol holli en dum do go didi man ngol holli en halati fugo andal en bi islama dum dina andal to ha nder sardi ji hakugal jabeema seto bi adama huwiri hunde man be andal den hadisi on do bo holli en dum nden tati man goddo sendira be sobiraabe hallube nayi man kugal dum sebe anniya anniya do fu dum sardi jabeego kugal joyi man to himbe luuri be lorto ha ardiido hitobe wato hito akone mabbe hollitabe wato goddo andudo be lorto ha ardiido be lorto ha goddo andudo to wi go hande en bolwa issa annabiyyo sallallahu alayhi wa sallama iga jonta ha yottaragare ngurdam men awi ha zamanu men do dum heata ha dina islama kam to anufiri be hande issa annabiyyo do dum dina man on pad anufiri be man ma den ka hadise wallo bo der dina man woni nyakata wi ko wadi mi wajiri ngol to eto latake ko anufata be issa annabiyyo do dum wolugo tarihi mako danyeki mako maunugo mako lenyol mako konuji mako sira mako to don anufiri be man bo kanjum ka dum heata ha dina kanjum tan kam dum heata ngam yecci ma nyandeni annabiijo danyama nyandeni annabiijo maynama annabiijo yino konu badar yayino konu uhdu dum doni dum heane ha nangardam ma be senema ma be ngiwam ma be juldema la bal ya akhi ya abdurrahman dum heata ay wana dum heata wato wolugo ko annabiijo waddi do nder sharia dum woni kanjum woni dina dole se ko annabiijo waddi do se wolwe Allah ci ndey wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim min jippinanima alquran ngam a wanginana himbe wato ko jippina har mare annabijo do wangina man on yecci en hadise wollo nder wangingo ko Allah jippini nder wangingo sharia Allah nder wangingo dina Allah on annabijo yecci en nda kisa wadi no ha bani israil mi wi ay bo dum herti bani israila tan dum hertaki bani israila tan dum hertaki mi wi ay dum herti be bani israila wato annabijo yecci do ngam dum nafa ummatore mako ka ummatore mako faidi to robe man to amma hande wi goma goddo responsable fere nde goddo waji no ha julurde o ummani dum ko bo hande awi fasobe foti wona to dum do do bo ko mi jabete ha do man Allah subhanahu wa ta'ala o do wi wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin Allah jendo waju kan nafan mu'minin Allah yai waju nafan himbe pat o wi nafan mu'minin tan to mo imana ko don ha berde mu ka fakar waju man nafan mo toni goddo waziri be ko Allah wi ko nelado Allah wi kam ha waddugo am hadisen gol woni wurtai ha der ko nelado Allah wi nelado Allah wi on wadi mi waji ko ngaman kam wi ay faida man bo mi ngam yi faida man ay wana am mi yi faida man fakat don nafa wato en bi Allah wi wazu don nafa mu'minin e Allah wi ha ay ngot kafere sa zakkaru may yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa goddo dede kulo Allah kam waji torto be ayaji al-qur'an de be hande waju ngu e kala goddo gaftara wo fa doggan dayo dum to kanji on toni hande wajirama be hadise rongol ko be tanamagol to ayi goddo jabi dum andu o gabdo o kulo Allah to ayi o sali dum o fe'ani dum bo o gaftaro wato o geddo Allah do laddum hana si alquran to iga nyande aya ka aya jippi wi fasda bima tu'maru aribani dama wangina waju mako ta o nyukkina nane be nyukkotono annabijo nyukkan no holla himbe dina on aya ka jippi banni iga den man annabijo sallallahu alayhi wa sallam o nyukkinai o metai o nyukki o wolwi hala dina o wolwan ha bangudum o hulayi wato felore goddo felowo
ibani ila hayoti han yoti nyalawmare men hande do goddo waji o fu wato hande o wi ata se o nyukkina o holla dinaka ngam Allah cini do do wadi wakkati ha dede en goni jonta be ha zamanu men do Allah do wadi dinaji be do jofani en dimum Allah do wadi banni dum yottai ha yotta bana dede no awi to wayne don kam mi fotai mi wajani do to wayne don bo mi fotai mi wajani to non kana en itta dina Islam man pat en biya peo responsable je don der julurde mi fotai mi wolwa ala fewre responsable je mawdo don der julurde do yaran bal mi fotai mi wolwa ala bal responsable je mawdo don der julurde do hande o adilta ha ardungal mako mi fotai mi wolwa ala adilaku to en bi banika Islam pa den itan dum ngam hunugo himbe en biya en gazorta ko be man nanon la bal wato en do mari hurriyatul adiyan wiyete ndimu ha dinaji lesdi men do dum lesdi latindi laik ko mo yo wada dina on tata wonyo goddo fere to dina men man do bo dina Islam kaka to nyata goddo to ni ka tokkirama banno ka woni kam dum dina adilaku e bo dum dina jam to ay goddo toñi goddo fere ni o wurti lawol dina on amma be lawol dina do kam to nyata goddo sakko ha goddo ummane wi'a ko wadi ya wini ko wadi ya wini to yidi toñi goma ni ganare bo yidi toña goma do bo awaji bi awaje pat hadata mo to to lata ke hande o yidi o hafta be bawde on tan o wade ko yidi bo do bo na wadi pat ko alati a wonay der dina man fu sam fu foti o wadi to kanjum on sakoma enen kam ha men do en do andi be do njofani en dina men do ta en toñu himbe en bolude de ko na dina men do ka en kadaka in kadaka dum kamrun dum lesdi latindi lesdi laik omo jofu wada dina o amma ta toña goddo ta nafta mem go nedda ko goddo annabi sallallahu alayhi wa sallam o do wangini banni e modi be wajo be bo non oho naam goddo waji o dum se o fintana mujtama ko woni ha sera mako o anda dede ko o wiata do kami do wondi be ma ko anda dede ko o wiata wato hande funde kazare ka to mi winde nde waddantam fitina hunde kazare ka to mi winde nde waddanan wayne am fitina hunde kazare ka to mi winde wadan be kada himbe wajugo sam irin do wona goddo waji o heftan ha nokkure man hande woni do bo laram mo kanko ha nokkure nde woni to min kam nyande mi waja be hadisi wallo wala ko mi do yi hunde nde riske ha babal mi waji man do dum annabi yon wi hunde mi yottini nde bo ha julbe ba do man do mi yayi riske ha wakkati man amma to foto tire an ha awaje to ha nokkure wonde fere ayi wodi riske na il hadisi on gol ha goddum fere fu dum meman nedda kuma ko dum meman jawdima ko dum meman julbe do bo wadu tawriya daitu dum andu ha babal awol wata dum do kam mi do wondi be ma anon do ka dum anda dum nane ma babol wazu to amma min ha dede bawal mi waji gollo wala ko mi yi ha kuje de ayi de fu mi don nuddini gol bo mi do jabi gol mi do andi gol be faida mi do andi annabi yon wi gol ko annabi joyi do bo fakan non ngam in huwa illa wahyu yuha ko annabi joyi do dum wahyu on to dina islamaka wato hande kafu maka na en andi ko ne Islama kan gidaka nde be gidaka do en jiedo ta en bolwa ko wari ha maka ngam be gidana na en badata non to e bi adamajo wato hande to ni latake o wi o wonwan hala dina kam nane mako jodi o memirte gal wakire nedda ko mako yake fere bo o memirte ha nafsu mako yake fere o memirte han jawdi mako ngam dalila bokkan go mako dinaka dum ka dum anda dum wato ko iga ko Islama fuddi ha waddugo hande do kam non do ka dum sunna Allah wala jokki gol haman tarikh do sedi do non man do kana mo wi suglanan hala dinaka pat be accatamo do ka anda dum to kadi hadise wol chaahi gol banni garngol ha annabi jingol Bukhari e Muslim wurtini bannini e mbi en accingol li agalli sey ngam kungel pamarel ngam bannido kai oho wodi e mi wi ma wodi yake goddo laranta nedda ko mum laranta jawdi mum laranta dina mum hande to wadi ni ka be paddan mo ha dina man o acca hunde wonde fere amma dum kam min ga yake mi wi dum dum yottai ha banni to e derdam hedi tobe e derdam Abdurrahman do mi do andina on dum sunna Allah on ha taklema ko Allah cin do wi wa ma nagamu minhum illa yu'minu billahi al-aziz al-hamid
be jangitay be ko ina ngam be nuddini nanema to goddo wi nuddini kam insha Allah Allah cendo jariban mo Allah cenido jariban mo to en lortule ha tarikh en dara annabi sallallahu alaihi wasallam no wadi be himbe zamanu mako be acci mona en daru le ko wadi mo ande kanko annabi jo tawon sallallahu alaihi wasallam en daru le sahabo en mako en daru le Yasir baba Ammar ko be mbadi dum en daru le Sumayya dada Ammar ko be mbadi dum en daru le Bilal ko be mbadi dum en dara le hande ko be mbadi annabi jo Hamaka ko be mbadi Muhammadina Hamaka be ngurtini mo Hamadina be mofti be ngari be tari wuro Ghazwatul Ahzab be bi se be nattina julbe haton en andi annabi jo hino ha Taif be mbadi yato joha en pidimo be kae ha coddulli mako wadi yam Imam Abu Hanifa no be mbadi mo ha zamanu mako Imam Maliki no be mbadi dum to parkuji andade ha tarikh Imam Shafi'i no be mbadi dum ndika Imam Shafi'i mande o lati o gura shinkejo be kultori wato be ngidi no habe nanga o be lori be fasidi be kultori be bita mema lamu mabbe amma en daru le Imam Abu Hanifa Imam Maliki Imam Ahmad Imam Ahli Sunna en dara le be paddi Imam Ahmad ha hakilo itti pide on goddo modi bojo urdudo ha zamanu ko hefti hakilo mako o wi ata noy on himbe gontiri be bimo be paddo ndena ko awi nde o wi ata to toni ko mi wi on kam nden kam min kam mi sottata ha do kaza to nyande man do to Imam Ahmad selino ngam hullan go bandu mako bone o wi no kalimawol gol be ngidi o wi ado dina islam majino hado lesdi ayo tanyande men hande do kapade en tawatano dina islam lapka amma o tabiti do gonga do o munyi bone bandu mako ngam heba dina lutta to en dara le kanko man do ko e mbadi mo en dara sheikhul islam ibn taymiya le nasti fursina be milim tan wado pa be je fursina en dara le hande o hande modi do be fere ko be potti be torra ala o dina islam ka do ka dum sunna annabo en dum sunna sahabo en dum sunna tabi'in ko en dum sunna salihien dum sunna modi be wato hebugo hande torra ala o dina ka ka do ka anda dum ko dina man jodi non non Allah cendo wiata yo hasiban nas ayya ayutraku ayagulu amanna wa hum la yaftanu himbe kabero tammo be acce non non be biya min nuddini tan be pitintake na wala to rahiba tabe samna kai to goddo yimi nuddini o jogi imanaku o hutmiran dina ka no ka woni ka fakat o heban fitina ka wala shin wala gad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna wala ya'lamanna alkadibin Allah shin do yo min pitini no himbe artube be Allah shenido andan gam wangana himbe Allah ka wandi ganane wato wadi non do fitinta himbe do gam heba wangana himbe be anda waynen ka gondi ha imana ku waynen bo be pewan to bone billi ni be ngudina dina man to ni kata en latu enen ka hander be to bone billi en ngudina dina en joguka en chattinu wato en joguka en chattinu Allah cendo wi ata wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiya wa nasira bani min badani kala annabojo pat konnen ha der mujrimin ko en jumbube aseto alati a jogi do dina kam ko noy wato mujrimien kam dum konne wato anka konne jomabe on wato be accatama bani mujrimien kam to be do konnima kanji on kadi do ka dum sunna on dum sunna annaboyen e bo sunna salihien pat to bani amma kongol mada kol awi ha fahim awi atayo wa ma yaktul mu'mina muta'ammidan fa jazaa'u jahannam atapiri hatol mando awi yo mi wi ha hadise wol man o mbari himbe temerre den o yafa man den Allah bo yino to goddo mari mu'minijo be am dukam mbar jari ma ko yide jahannama bana wi goddo man do atapiri hadise wol a holli ko hadise wol yi ka sa'ai da ko ayawi wato banion to mi fami ko awi to wi go ma non do derdam Abdurrahman Al-Qur'anu mu chaddum dum chaddum sey himbe janga sen janga on lutta wigo wato tifan aya hande hujoro be maka modi be do mari ha tafsiru aya ka kongudi dudi inno kasir woli ya tafsiru morto alara woni hande kongudi mando kongudi dudi der ko im hande kasir woni mando o yi wa min man zahaba ila annahu la taubata lahu min asraf wato odecha himbe hujori be aya ka bana hujori do
yadi goddo to mbari goddo munnijo be am dukam o wala tumbu o derni be non man Zaid ibn Sabit be Abu Hurayra be Abdullah ibn Umar be Abu Salamata be wato Abu Salamata ibn Abdurrahman be Ubaidah ibn Umair be Hasan be Gatada be Dahak ibn Muzahim taban wato o yi be do be pam mabbe wato be pilli dowu hande goddo to mbari goddo munnijo be amdu o yafatake bana no awi a hujjoru be ayamando nden Imam Ibn Kathir do tokkitini ni ha o yehi o wiyata yo wallahi alayhi jumhur o yi kongol ngol jumhur o lawa won dow mum yo kay limti himɓe hertaɓe amma o yi ɓurna mo diɓɓe en paamu boɗɗum wallahi alayhi jumhur lortu ha Ibn Kathir a lara komi wima ɗo Ibn Kathir ɗo nde ɗon nder defte tafsiruji nayyi ɓurduɗe sahago ha dow lesdi nden o wiyata ha ton wallahi alayhi jumhur kongol ngol jumhurul ulama woni dow mum ngam kala nde kongoɗi mbari ngari pat to ɓe mbima nda kongol jumhurul ulama ka timmi kangol on hutinirte wato o wi wallahi alayhi jumhur kongol ngol jumhurul ulama woni dow mum kam min salafil ummati wa khalafiha modiɓɓe laatiɓe ɓoyma en be modiɓɓe jonta en pat o wi koɓe goni dow mum kam annal qatila lahu tawba goɗɗo warɗo ɗo oɗon mari tubu fima bainahu wa bainallah ɗo nafsi ko Ibn Kathir wurtini on miɗo janggane ɗo ha ko woni hakkude mako be Allah azza wa jalla to wi o wi fa in taba wa anaba wa khasha'a wa khaba'a wa amila amalan salihan baddala llahu sayi'ati hasanat to ni o tuubi o so'itake o yankinake o huwi kugal lamgal Allah ceniɗo wattitananmo kuuɗe mako kallude warta boɗɗe nden wa awadal mattula bo Allah ceniɗo wattitana mbaraɗo mo mbari bo hokka ɗum dedei ko yerdinta ɗum kongol ngol on jumhurul ulama won dow mum wa arbahu Allah yerdinamo kanko bo wato ha toñande nde oɗo toñimo nden uɗo mo jumhurul ulama go waddi hujja wato dow ko Ibn Kathir woli ha deftere mum o wi da'aji ɗeɓe kujjori koɓe kujjori man ɗo aya arande ha ka wi walladina la yad'una maa allahi ilahan akhara wa la yaktuluna annafsa allati harrama allahu illa bilhaq wa la yaznun wa man yafal dhalika yalqa athama yudaaf lahu aladabu yauma alqiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan saliha wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim hasanat wa kana llahu ghafura rahima to aya kaɗo ɗo nder aje ɗe jumhurul ulama hujjori ɓe mbiyo Allah cendoyi himɓe ɓe nde wawi wato hande hunde wonde feere ɓe kawrani Allah ɓe mbarayi bo nafsuji hande nafsungo Allah harmini sina to laati be haqqe banto nafsu man mbarino goɗɗo ɓe mbarti ɗum ko hande goɗɗo musimijo jeeni ko nandi e noon ɓe jeenayi bo to ɓe kam kamɓe on goni dow lawol kamɓe on handitiɓe kamɓe on nastoɓe aljanna e noyi to goɗɗo waɗi ɗiɗo man bo o rewi hunde feere o hawrani Allah ko o mbari nafsu ko bo o jeeni kayon o wiwama yafal dhalika mo waɗi ɗum ɗo ɗiɗo limtaɗi ɗi bo o anda kanko ka o fotti be zunuba makka o wi kugal mapindiwal yangada bo sowante mo ñande dargal o duño bo nder yangada man se Allah wiyo illa man taba se mo tuugi kuje tati o limti shirku o limti gablu nafsi o limti jeenu nden o wi kanje ka to goɗɗo huwide ka oɗon nder zunuba makka yangada bo sowantemo so illa man taba se mo tuubi ase ha tati man ɗo fu to goɗɗo tuubi ɗo nden o muɗɗini nden o huwi kugal lamgal o wi ɓe ka Allah sanjitanan ɓe kalluɗe maɓɓe warta boɗɗe ngam Allah ceniɗo o ɗuuɗa farakijo o ɗuuɗa hinnakijo to ayaje ɗe modi ɓe kujori ɗe ɓe mbi wala geddel ngal wala tuubu ɗo goo aya ɗiɗaɓa ka ɓe kujori mbi a ya ibadi allahina asrafu ala anfusihim la tanqadu min rahmatillah inna llaha yahfiru dhunuba jamia to wato ya jeyaɓe am ɓeetiɓe dow ko'e mumen tata e gikka hinna e Allah wiigo tata e gikka hinna e Allah ɗo mooɓi kala geddal pat o wi allahina asrafu ala anfusihim ɗo ɓeetiɓe dow ko'e mum ɗo ɗo mooɓi kala geddal pat on o wi la tanqadu min rahmatillah to inna llaha yahfiru dhunuba jamian o wi allah yaman dhunuba fu to ɗo bo ɗon nder ko jumhurul ulama hujjori
yimbe do modi be bi ko imu kafi mi on yido lorna do o wi wa hada amun fi jami'i dhunubi wodo dum hubi ha mogal dhunuba pat min kufrin wa shirkin wa shakkin wa nifaqin wa katlin wa fisqin wa ghayr dhalik ko imu kasir wodi on mi do chaundo o wi dum modi dhunuba pat sawago do man dum keferaku on o wadi no den o tuubi ko dum hawran ki Allah ko dum seko ha dina ko dum nafikaku ko dum wargo ko dum fasikare dum pammanto tuubi Allah cenido yafan mo wattitana mo kallude mako man warta bodde toni o tuubiri be sardiji tuubu to wa ghayri zalika ibn kasiri be tana geddede fu o wi kullu man taba min zalika taba Allahu alayhi o wi ko moy tuubi ha bolwadum da Allah cende jabanan mo tuubu mako nden o waddi ay ngor kafere bo ha do fu nder kongol ibn kasir on mi do yahado o wi kala ta'ala Allah bangiro wi inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha Allah cende ya fakta ko hautan kimo to goddo hautani mo nden mayri be man o yafata si o wi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha amma ko won gael shirku kam o yafantu o yidi do bo ayaka bo modi be jumhuru ulama hu jori be maka be bi gedde ko lutti pat ko lutti shirku pat to goddo de tuubi man do don der ko wi no yaghfiru ma duna zalika do wato galli go fu der man woni Allah yafoto to fa hadhihi al aya o wi ayaka do imu kasiron do wolwa o wi ammatun fi jami'i dhunubi ma da shirki o wi kado hu bi gedde pat to bi adama tuubi Allah sendo yafan mo to yidi ko lutti shirku shirku huto tuubi ka Allah sendo yafan mo to mayri be man woni yafatake ila an gala ibn kasir hala mako durka mi tai ga on hayoti o wiyo wasabata fi sahihaini khabaru lisraili alladhi qatala 100 nafsin an halli min tauba fagala wa man yahulu bainaka wa bainat tauba si waddi hadise won gol riyawmen abdurrahman wi no ka on kam yai faida ha ma golgo ibn kasir waddi gol o wi no mi duddi ni gol ha waji wa ibn kasir bo waddi gol ha babal ngal dodo ibn kasir buratam andugo dina Allah o buratam bo andugo ko hani wajirte o buratam andugo ko dume nden o waddi gol kan ko bo hujjori be ma gol kan ko ibn kasir o wi tamiti fi sahihaini wari ha tabiti ha bukhari be muslim isa israilin kejo mo bari no himbe temerre nden o wari o yami goddo o hande mo jangay o yami dum hala hande tubu wi mo no kanyum kam tu o wala tubu nden o dilli ha modi boyo he o yami do yami modi boyo wato kanka on ibn kasir waddi se o wiata mo hendata hakkunde ma be hakkunde tubu se modi boyo go handiti mo hales di ndi o hotata o yaha o rewa Allah ha himbe salihi en goni se o feri o dilli nden o mayi ha lawol en andi wato malaikaji warno hiiti hakkunde malaika en be hinnaye malaika en yangadande be luuri no moy hosata yonki mako banko en bolwi no nane go